weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to camɓe Wourossogui Matam kon waktu yoni ha to jammila kame nawel kala ene jiya en gardidi kabruji men to leydi Sénégal ko ɓuuri teskinade ko sukaɓe Matam naɓe finoɓe to subala hakkude mumen e police mo Matam guila jamma hanki o ha wiyto ko pooɗe ndure jeeyi sababu noon ko suka gorko goto ferede taw kadi ganduɗa ko dongnanono moto Jakarta taw koye lawol hakkude Wourossogui e Matam to leydi Mauritanie jaagoɗo cellal ɓalli gendi leydi ndi holliti arte laɓɓitinde ko fati banggue sappo e ɗiɗi pharmacie guddaɗo nder Nouakchott jeeyi sababu noon ko ɓeydugol prix kono kadi woni hen ko leɗɗe gasɗe woni hen kadi ko wasde jogade ñeñala kame gandala humpitade ko fate nguɗan jeeygu ma en ketto kabruji men musidɗo men Alhassana Oumar Mbothia to leydi Mali armée leydi Mali holliti e nder ɗiɗo hen ñalɗiɓe keeɓi janguji tati ɗen janguji tati kala ɓe mbawi dartade ɗum ɓe keeɓi hen polgu ha teedi noon nden fiyande to nokku mbiyata Tabankoro ɓe mbawi kay derguide toon otoji kewɗi hinde pikkoba to leydi Guinée Conakry teska toon hawde saaha mo gonɗen ko caɗele kuɓɓama to banggue carburant jeeyi sababu otoji kewɗi gaari kono kadi colonel Mamadi Doumbouya itti e golle muɗum on gardiɗo catala kuɓɓama gendi leydi ndi kabruji men mana en ha to Niger Côte d'Ivoire ma en jaha to Ghana Centrafrique kame joolama jaɓeri musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen docteur Djibiso wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗena docteur Djibiso baɗɗo wittoji mom to leydi Mali leydi Sénégal ha e nokkuji goɗɗi kala docteur Djibiso bittuɗo yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ngam wawde faabade yimɓe kala docteur Djibiso ene andina dendagal bandiraɓe kala korka hikka ka noon wo hoorata koto Dakaru lamorgo leydi Sénégal kono noon kala jiɗɗo jokkodirde docteur Djibiso e lewru korka teddundu omo heeɓi docteur Djibiso cafrowo ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto boowal kala docteur Djibiso debbo donkuɗo ɓesnude caɗele goragu neɗɗo ɓuutowo koyɗe musoje keeceji musoje koye musoje mo seyɗade memi cimmiɗo huuɗo bonko ko ha naate ƴiƴam mum joguiɗo caɗele kayitaji yogay fannuji kala sa jokkodire docteur Djibiso ma wi alhamdulillah docteur Djibiso holliti ngam lewru korka Allah teddundu oɗo saaha omo fiɓi kay jippinde kala e piriji ɗi o waɗanno ngam wawde jaktude yimɓeɓe ha mbawa dañde cellal mumena kono kadi base docteur Djibiso tawite tokkidiro ene jokki gollude ceerno li to Dakar ene jokki gollude ko noonne kadi docteur Djibiso taweteɗo to Dakar e lewru korka ndu ma jokkodire moɗon no hannirta ni henna son jiɗi jokkodirde e docteur Djibiso wittiyanke safriyanke taweteɗo e lewru korka teddundu kala to Dakar ɗo lamorgo leydi Sénégal mbatta ko 00 223 70 85 72 47 ko tonggode makko leydi Mali walla mbaɗa 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso ene wiya mon Ramadan Moubaraka gorel te ko haako moƴƴo iwru ko en tokkore dinnoro gorel te noon holliti ko jaadiɗo moƴƴo hakkunde mum e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe gorel te ko haako ko ganduɗa ala rewam ala effet a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa
gorelte ko kawis Allah mawɗo tan woni e muɗuma a neɗɗo tuƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde endam koyɗe musoje neɗɗo ɓuutowo nonne kadi joguiɗo caɗele cholestérol ko nonne kadi AVC karƴak mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum kala sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah. gorelte hewɓe jogiiɓe caɗele wofde kolliti jiitima hen koye mumena keeceje musoje koye musoje kono kadi ko ɓuri en hawnade on mo nangata taare holliti yiitima hen hoore mum ha tenti noon ɓen yanoɓe barogal kala. gorelte sa yiɗi andude ko jangta e mum ko jahata koto internet to Google tappa toon www.gorelte ma jangan hoorema kala ko gorelte safrata kala. gorelte sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe muɗum so tawi gonɗa koto risatol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Yahya Ba mbatta ko 77 780 30 85. so tawi noon gonɗa koto wuuro teddungo woni Madina Gounasa jokkodirta koye Amadou Samba Lo 78 119 00 65. so tawi noon gonɗa koto Galoya jokkodirta koye Aissata Touré 77 218 09 98. so tawi noon gonɗa koto marché Aslem jokkodirta koye Mamadou Demoya mbatta ko 78 289 03 90. so tawi noon gonɗa koto Pikine jokkodirta koye Amadou Isma Ndiaya mbatta ko 77 426 68 04. so tawi noon gonɗa koto marché Boubès ne tawe to Dakar Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Diallo mbatta ko 78 219 72 54. so tawi noon gonɗa koto France jokkodirta koye Harouna Gayda 06 05 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorelte ko kawis mawɗo tan woni e mum ala effet ala rewam ala haydara a yarat tan aɗa wiya alhamdulillah. o wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yogay ñabboji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo tuƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seyɗani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji holliti ene humpiti. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdullaahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15. finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia gorko mon leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie kala finoɓe to Noksoɗa ɗo Robin Cap ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Souleymani Diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode o ɗona. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron
kiis neɗɗo toƴiiɗo koyɗe musooje e ko nanndi heen kala. Kettode kaburuuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe aaɓnde 17 mbooy hitaande ujune ɗiɗi e nogase nayi yonti kumpital men eɗen ngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karalagal weltare TV ha mbawn lardinata mon ɓosoje to lori mon YouTube ko musidɗo mon Saydou Abouba ma en bismo musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane woy waɗande men kala kekiiɗe kay so tawi ha oɗo saaha yonti e nder lewru korka maw addan men hande o wonande ko fate banggue lewru korka ndu jiɗade mum e gañade mum e bonnoji mum kala oɗo saaha ko rentinde yimɓeɓe nde tawno koɗo tedduɗo ene hattojini wo andine yimɓeɓe ko yiɗi e ko sali. ceerno Ibrahima Saydou Kane, assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum assalam wa rahmatullahi. ceerno Abdullaahi Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe en ñaganimaɓe Allah moƴƴere en mbi yo Allah jaɓan en ko puɗɗiɗen horde ko, yo Allah hokku en kadi cellal e softede e yaajede ha mbawen horde ko heddi ko, sen koori kadi o jaɓana en. e mbiɗen ha hande koye laaɓal jeheten. laaɓal fecci koye pecce ɗiɗi: feccere feeñde boowal e feccere suuɗinde nder no mbiɗen ni. feccere suuɗinde nder nde e ko laɓɓinde fittandu muɗum ndu e bakkatuuji e goofi. ɗum noon ko tuuba buya laaɓɗo cer. o tuubana Allah, tuuba tawi omo waɗanno goofi, o tuubana Allah, tuuba buya laaɓɗo cer tawa mo tunwaani, o laɓɓina ɓernde ha laaɓa e bakkatuuji e ko wiyete sirku ko. ndeke noon tawi ko laaɓal noon peeñgal ngal, ɗum ko laabde e soɓe e laabde e habas, ko wiyete habas e hadas. soɓe e tajire, laaɓa sobre, laaɓa tajire. ko wiyete noon soɓe ko wiyete soɓe ko ittude dendagal soɓe gonɗo e ɓandu maɗa taw guitirɗa ɗum ko ndiyam laaɓɗam. ɗum noon ko comci ɗi juuldata ɗi e ɓandu ma ndu juuldata ndu e nokku ɗo juulata ɗo, ɗum ɗo alay saago laaɓa. ko wiyete noon laaɓal tajire, ɗum ko salligade e lootade e taamade. so tawi aɗa wondi e janaba, lootoɗa janaba o nde puɗɗa huccande julde. so tawi a ala salligi, calligoɗa nde puɗɗa huccande julde. so tawi a ala salligi, aɗa jogui nganto poɗɗa ko tamade, saɗa juula tamoɗa. so neɗɗo hucciti tan e Allah, darima huccite e Allah, salligaki tamaki, nden julde sen jiiɗi mbiyen ko zéro. saabu jiyaɗo Allah goto wi: juulowo soko laaɓani aawi saño koy, ngata maare waali janggo sañude funnata. ndeke juulowo alay saago o laaɓa, kadi o jogo salligi, mbaɗa kadi mo foti salligade o salligo. so tawi omo jogui ngantu salligi o taamo. tawi omo wondi e janaba, o looto janaba o. tawi comci makko ene mbaɗi soɓe, o itta soɓe o. alay saago ɗum ɗo wona hen. so ɗum ɗo ala hen, so tawi jomum huccite Allah juuli way kono zéro ni, saɗa juula laɓɓin ɓandu maɗa e comci ma, wat salligade ko fardu maɗa a ɗaccata. koni jiyaɗo Allah wi Allah yommo moƴƴere. ɗum noon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e lycée Gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. jarama. ceerno Ibrahima Saydou Kane, golle ma jooɗi peewi. kumpital men ɗemngala pulaar jeeheten ko toon to hakkude Wourossogui e Matam. ɗum ko hanki sanga gueeƴe on suka biyetenoɗo Damani Sow mo ganduɗa koto Matam leggal subalo jeeya kañumne waɗata ko moto Jakarta. ko hanki o jamma wonande oto mo hinde douane kam wawi ferademo, oto ferimo taw kadi oɗona oto mo ganduɗa ko hakkude Wourossogui e Matam ko ɗon waƴƴetta nga par sapeur pompier ngam nawedemo to suudu safara haade makko yettat taw wasi fittandu makko. jeeyi saabu noon hanki sukaɓe hewɓe finoɓe toon to Matam subalo mbawi kay weddade toon kaaƴe e duppude ponoje hollirde mette mumen. police noon yalti caggal ɓe noddi renfort giwɗo toon to Thiambe
kono kadi subaka hande o ɓe ɓamti hollita noon mette mabɓe ko faade mayde oɗon a suka gorko keddotoɗen koye kumpital men nder leydi ndi Sénégal gartaten koye oustage Tayib Socé eɗen gandi oustage Tayib Socé ko ceernajo bajotoɗo to radio groupe immédiat kam wasi nene mum subaka hande o walla ni hanki o ɗum noon ko tonto kerma Jambela on noon nene makko biyetenoɗo nene makko nototonoɗo Adja Sulo mo ganduɗa Adja Sulo Faye yaltira ɗon ko duuɓi temedere e duuɓi nogas ko weɓani yiide hande ko e wiide jayde bisbi duuɓi temedere e duuɓi nogas wona hunde famɗude ɗum noon e neldi duwaw walande oustage Tayib Socé mo ganduɗa ko bajotoɗo gana toon to groupe e média nde jomiraɗo weletemo yurmomo nannamo aljanna illiyina kanko e dendagal mayɓe julɓe kala ukkada université Cheikh Anta Diop ñande no gasi goo nduɗo hen lewru ma uddit demude mum ha yaaja kala wonande ɓeena janggoɓe toon to duɗal ngal sanga 8h ɗum ko caggal nde ƴetta peeje mawɗe nden ka e kisal ngal duɗal uddunogal demude muɗum gila tan wonande lewru juin 2023 ngam faade seppoji e fitinaji bannoɗi e nder leydi ndi Sénégal kala keddotoɗen koye leydi Sénégal gaten koye ñawore wonande oɗo hen sukka gorko jooɓinoɗo pittali joyyi taw koye famille Joola ɗum noon wanno ko toon to États-Unis de Amérique to Denver tribunal mo Denver hanki ñaawi oɗo hen sukka debbo biyeteɗo Kevin sukka gorko biyeteɗo Kevin mo duuɓi 19 taw kadi kañum joofa peɗeli e duppude on galle ha ɓen Sénégal naɓe jeeyo mbasi en pittali mumen ñawore makko yani hanki o ma o lelo kene tolno e duuɓi 40 e kaso taw kadi wo yiyata nangue gartaten koko fate banggue dawrugol wonande ko fate banggue dawrugol dental almameɓe kame ulama o en e jangguinoɓe Qur'anil Karim hanki tawama toon to mairie mo Pikine ɗum noon ko jonde janggude al Qur'anil Karim kame duwuji ngam beele jaam duumiɗo ne ara e nder leydi ndi Sénégal waɗi hen sumgoji tijjaɗi ñande 24 nduɗo hen lewru ndu gonɗen nduɗo hen keddoɗen koye leydi ndi Sénégal bâtiment kesso pula mo RTS mo mbiyata tour de RTS taw ko radio télévision mo leydi Sénégal ma hooreji ndi holli ɗum ɓiɓɓe guendi ɗi nogas nduɗo hen lewru ɗum ko caggal afgo ngo nde wanno e lewru juillet 2022 kene tolno lebbi nogas e goo lewru ko ɗum maha kono kadi ko R+10 jaaduɗo e jamanu ɗum jogori laatade ko ñande nogas nduɗo hen lewru gonɗen woni ɓaawo janggo so jomiraɗo haaji hooreji leydi Sénégal hono président Macky Sall ma tawi Touba ñande nogas e goo nduɗo hen lewru hakkude makko e khalifa général mo Mouride woni Serigne Mountaga Mbacké hewɓe jayde no bindi nayimo toon ko mbayni ko jaam ɗum ko caggal jokkodire hakkude makko e wa Touba ha tenti noon e ɓesgu ceerno Ahmad Bamba Khadimu rasulu hooreji leydi Sénégal Macky Sall ma heebo ñande nogas e gonde wadde meeting mawɗo no feewi on meeting noon ko wallidde Amadou Ba candidat Benno Bokk Yakaar hande o gonɗo e lumbade nder leydi ndi Sénégal no ƴamoya haqqillaji ɓesguji leydi ndi kanko mo wallidi noon on campagne mawo ummin ɗuma taw ko toon to Kaffrine taw ko joɗorde jonde APR makko ɗum ko toon to Kaffrine ko toon kay fiɓi kay wonande jaɓɓade Amadou Ba ngam wadde toon meeting makko mawɗo no feewi taw kadi on meeting ko yidde wallide wonande candidature Benno Bokk Yakaar keddoɗen koye ɗin campagne uji oɗo saaha ɓen 19 candidat taw ko jaɓanaɓe taw ko par conseil constitutionnel leydi Sénégal ne tawe e nder leydi ndi Sénégal e nder banggueji ɗi kala ɓe ƴamoya haqqillaji yimɓeɓe kala ɗum ko caggal kanko Ahmadou Ba nde o jaɓɓa toon to Tambacounda ha toon to Kolda weeli gara jaɓɓugal paalidingal no feewi ma en mbi Fuladu kala wii eya Amadou Ba ɗum ko caggal wonande Mamadou Saliou Sow taw kadi ganduɗa ko gardiɗo woni directeur général ASP kañum woni kadi maire mo Jalambere jaɓɓimamamo toon noddi kewendi mawdi yalti no feewi gam hollirde
oɗo hen Amadou Ba oɗo saha Fuladu kala walla Kolda kala wimo eyi ko wana ɗum ko Tambacounda ha fayma to Sédhiou kono kadi kanko Amadou Ba hoorejo leydi kanko Ahmadou Ba mo ganduɗa gonnoɗo hoore jaggaɗo leydi Sénégal hande o jembiɗo gam ƴamde leffol laamu yaltini konngudi muɗum farnude e coalition Diomaye 2024 gam hollide ɓeɗo ɓe jiiɗon mbawa jogade leydi ɓe ko bonnoɓe leydi teni kadi ɓe ngala capacité bawɗo jogade leydi no fewi ɗin konngudi noon coalition Diomaye 2024 jabtima ɗum o holliti oɗo saaha mo gonɗen Amadou Ba yalti koye landa ka ganduɗa walla ni kañum yalti koye nokku kewɗo ngaalu no fewi koko wujji halis tan ha heewi e konngudi makko kono o holliti so tawi kay Amadou Ba jaaɓi coalition muɗum kala yo ar tawtamo saabu hande o polgu kanko Allah rokkata kono kadi ɓe jabtima konngudi ɓerdodiriɗoɗe hakkude mabɓe ko fade banggue mone wonande coalition Diomaye 24 ko yiiɗi wiide so tawi kay laamima leydi ndi ma waylu koppareje halis ɗe kono kadi ma ñanto wuuro ha ɓuura faɗɗude gotoye guure mawɗe tawete nder leydi Sénégal ha watano comme capital Sénégal ni jeeyi noon Amadou Ba jabtade ɗiɗon konngudi ko wona ɗum ko noon wonande Anta Babacara gom holliti toon to Bambeya maw addu kay gollorde haw walla yimɓe ko ene tolno e million ngaji joyo neɗɗo beele kadi haɓade jonde wasam gollago Ali Ngoye Ndiaye holliti ma dartin kala ko fati banggue sifande awoy nder leydi Sénégal beele leydi ndi daña ɓamtade ko wona ɗum ko noon candidature pure Aliou Mamadou Dia kañumenne kolliti fandari mumen ko yidde ƴellidde ɓesguji Sénégal naɓe gaga hen ɗalle ɗe ndewani lawola beele jomen mbawa wurde e nder leydi mumen Idriss Seck kañumne arti e ɗaɓɓade yogay candidat ji gatti koye kunade e wiide kay so tawi mi toɗɗama mami wallu ɓiɓɓe leydi ndi ha mbawa yitade hen koye mumen oɗo sahano ɓe natani wonande yontere mabɓe sakkitide ɗo tan e aljuma o kala ko fate banggue mbaggu ƴamoyde ma das e nder leydi ndi ha laaɓa ñande alit paɗoɗo hen ɗo woniya sungoji leydi ndi wonande équipe cuɓaɗo guiwowo taw kadi ganduɗa koye CEDEAO o maɓe tolnoyo hedde temedere capanɗe tato e kokkof temedere capanɗe tato ma jillo e leydi ndi Sénégal gam rende sungoji ɗi e nder leydi ndi kala ƴewde no sungoji ɗi jarata ko noonne kadi ɓen diɗɗala wonande union européenne ne tawi nder leydi ndi Sénégal ɓe dañino joɗodade e Diomaye Sy mo ganduɗa kañumne jiyama e ƴamoɓe leffol laamu e nder leydi ndi Sénégal jeheten ko ha toon to wuuro teddungo Madina Gounass taw yintoon musidɗo men Amadou Samba Lo wonande fondation mo mbiyata marmite de cœur ene yuɓɓina kala kikiɗe ko fati e banggue kumtale baɗɗe fayida Amadou Samba Lo to Madina Gounass. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullaahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettotoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma Sar Abdullaahi Saar kabruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass fondation marmite du cœur eɗen gandi on fondation ardi ɗum ko ancien international on Alassane Ndour kala hitande omo heewi wadde balle makko e nder lewru korka non Allah newni hikka e jokkodire makko e on aset mo Madina Gounass hikka ngal ballal heewi wadde kala korka ko ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass o waɗi ɗum Allah newni ndew yettiɗo henne e ballal on aset no mbiɗen ni o wawi yiide seere mbe o wawi haɓrudeɓe fodde ko addima ko eko yahade ɗum ɓen mbawi hen weltade no fewi kanko noon Alassane Ndour équipe makko o marde équipe mo 17 TV ɗo o juuli juma ɓenni ko ɗo ka juldude ceerno e dendagal kala e kuuɓal kono kadi fodde 43 galle mbawi hebde on ration mo addi o kala ɗin 43 galle mbawi heɓde kadi fof goto heeɓi 5 litres nebam e sac mo 25 maaro e 5 kilos sukara e paquet de poisson kono kadi e paquet de jus
kala mo ganduɗa ɗi galle capanɗe tati keɓɗi ballal fondation Mamadou Kër Mo Alassane Ndour gorgal heeɓi fodde ko limta ɗo ko kono kadi Sar Abdoulaye Saar ɗon ɗo galle mo jippino o ɗon jogui noon duɗal janguettege Abdoulaye Karim wodi ko walli duɗal ngal baafal galle o e baafal duɗal ngal wonko mankuno hen o wawi fewnude ɗum hayni duuso duɗal ngal o wawi fewnude ɗum ha feewi ha rewi lawol ha oɗo saaha hay caɗele gote ngal kanko Alassane Ndour ekki makko dendagal bandiraɓe kal mbawi dunadeɓe kono kadi e weltanadeɓe hikko Allah noni ngal ballal o heewi wadde kalisitade len koyko naati koɗo e nder udittongo majji ko naati waɗum kanko mo ganduɗa ko Alassane Ndour Sar Abdoulaye Saar ko musidɗo on Amadou Sambolo ɗo majjino Gonas fewde Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Sambolo to Madina Gounas golle ma jooɗi peewi mbaɗi ɗon taɓal jeena toon to leydi Gambie taw yen toon musidɗo men koddanene Abouba Sénégal naɓe taw koye yaadiɓe diɗɗal APR Benno Bokk Yakar ne jogui fayre mawde no feewi ndeɗon fayre noon ko hande kay ɓe jiyani haydara wonani meeting wonani carnaval gowɗo waɗede aɓe cabbiya hande ɓe jiyani haydara an musidɗo men koddanene Abouba to leydi Gambie Capital FM. Allah jarama hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuri tengtude kabaruji men ko kabaru goto ko fati e banggue dawrugol nde tawnoɗen gandi ɗo e luumo jarribo gasde heddi henete ko balɗe 5 sa itti en ñalawma altine hande o heddo henete balɗe 4 kono ha ɗo de coalition Benno Bokk Yakar ala to jiiɗen ɓe mbaɗi meeting walla caravane ngam noɓe gowno wadde e waktu so tawi sungoji ari yiilade e nder leydi Gambie no fotiri koyna hakka toon ene wayno en jiyaniɓe taw hollirama noon ɓe keɓani taw ko wiite ko financement mabɓe ngam wawde wadde campagne o no hannirta ni enete kono tan landaji ceeri ɗiɗɗi ko wayno landa Pastef ɓen kam ɓe keeɓi wadde mitinaji mabɓe toon to Tanje to Burfut to Gunjur to Birkama ha Boli Serekunda e Banjul tigui rigui ngam hollirde doole mabɓe wiide ko kamɓe jogori ƴettude sungoji ɗi ɗo e nder leydi meɗen te Gambie hewɓe noon ɓe jokkodirɗen jeeyaɓe e landa coalition Benno Bokk Yakar kolliri mette e sunare muɗuminete fewde tan e ardiɓe lando wonɓe toon to leydi meɗen te Sénégal saabu ɗum so yi ha ko wiite ko luumo jarribo heddo balɗe 4 ha joni ala ciftorɗoɓe ha joni kadi ɓe jeyani liidruji mabɓe ɗum ɗo de ko hunde musdeɓe wadde janggo e jaam kala ko lando wawi hebde ɗo hennete e nder leydi meɗen te Gambie ko kamɓe mbaɗi tigui rigui koye mabɓe nde tawno sa jeyama e mouvement présidentiel wayno ha joni an ka opposant de ɗum ɗon ko hunde mettude tengti noon e ɓiɓɓe fulɓe tawateɓe ɗo e diwan mo Banjul e Serekunda e Banjul Serekunda e Birkama ha toon to koyna to katon koddanena Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba golle ma jooɗi peewi ɗe mbiyat tan ene gasa ɓoyata ma wonde yettiɓe toon beele kadi gueɗe ɗe kala ɓuura hewde lawola sen jiwi to leydi Gambie paaɗen ko to leydi Mauritanie jaagoɗɗo celal ɓalli gendi leydi ndi laɓɓitini ko jeeyi sababu uddugol sappo e ɗiɗi pharmacie e nder capital Nouakchott ɗum noon ko caggal kayde loskoji mbaɗa hen tawa wonande yogay produit ji ɗiɓe jeeyata ɗi data mum koko gasi woni hen kadi prix ji mum ɗakkaka koko ɓeyda kono kadi won liggotoɓe hen taw ngala humpito ko fate banggue ɗen leɗɗe jeeyeteɗe hen kono kadi jaagoɗo erima wonande ɓen finoɓe walla population e hoore mum soto yoɓe yoɓe laarat prix ji ɗi kono kadi yoɓe ƴewtoto ɓen ko pammintaɓe ko no feewi nde tawno darde mabɓe ko yidde addude cellal duumingal e nder ɓirɓe gendi leydi ndi kala kettoɗen kabaruji men leydi Mauritanie ko musidɗo men Alhassane Mbodj Alhassane Oumar Mbodj to leydi Mauritanie mi salminima. en calmitima Sar Abdoulaye Saar en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ko noon kay calminɗen hettotoɓe buuɗal hono yurmede kala kabaruji men ɓurɗi tengtude ɗo e nder leydi hono Mauritanie e ñalawma hande o gardiɗo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazawani o wawi kay heñorade e yidde kay urbidde wona ɗi nokkuji taw kadi ko adi kadi ko wotoyi ɗi ene jetto te tawno ko nogas ɗi lewru hono juin ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi caggal jillu makko toon to palol dande maayo to ɓogge o yaɓani toon to Ayra Mbara wawde kay wadde ɗi pour taw ko projet mo taw ko ndiyam ceɗiɗam
wawde kay waɗede hen ha ni e wone e ɗin taw kadi ko diwanuji mbawa kadi dañde hen fartange ko nande barakana tagante e lasaba ha ni e taw kadi o arti ɗo e nder lamorgo Nouakchott yidde kay urmidde wonɗi nokkuji wonnode koye e aljuma 15 lewru ndu Mboyi ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi wawi o hebde capanɗe taw kadi ko 5 taw kadi ko bisuji e bawɗi kadi wadde ya garta e nder lamorgo leydi ndi ɗum noon taw kadi ene wawa kadi rokkude e jiminande hono o lamorgo ngo taw ene wawi kadi yaade ya garta o taw ene wawa kadi hono o ngarɗude no hannirta ni ɗum waɗi noon ko ngol ɗo waɗi lawol ɗeɓol ko amo heeɓa ko nande ɗin taw kadi ko bisuji ngarɗuɗi gam kay wawde kay hutorade ɗum e nder lamorgo ngo ko adi ɗo e ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom nde yettade taw kadi yimɓeɓe kadi taw mbawi dañde fartange kay e wasde kadi darade e mudde juɗɗo taw heɓani oto ɗum waɗi ɗin capanɗe 4 hen ɗin ko kakidiɗi ɗin ene nama ko fodde temedere taw ko neɗɗo ene nawa ɗum woni ɗin sappo ɗiye ko tokosi nama tan ko nogas e ɗiɗo taw koto neɗɗo ɗum noon caggal kay e ñalawma o nde aljuma 15 lewru Mboyi ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi kadi ɓe mbawi kadi urmidde oɗo échangeur taw kadi ko woni ko Carrefour nodditeɗo hono Bamako gonɗo kay fodde kay kilométre uji ma won sappo e taw ko centre ville o ɗum noon taw kadi jaaru mum ko 93 taw ko million e kalis hono keso o addani noon jagorgal taw ko yaha garta woni Mohamed Ali Ould Sidi Mohamed o wawi wiide noon hono gouvernement mo leydi hono Mauritanie o e darde mum lang gam kay ngarɗinde kay laabi wona ɗin fodde 51 taw kadi ko juutedi mum ma wawa kadi hono waɗede wawa kadi taw kadi ko otoji ɗi taw wonde ɓittu o taw e waɗde yaajo no fewi jaaru mum noon ma won 4 taw ko milliard taw ko kalis ɓoyɗo o jawgal noon haali ɗum ko caggal nde oɗo taw ko échangeur goɗɗo to légal hono PK nodduteɗo hono Bamako nde uddeteɗo aljuma ɓennuɗo 15 lewru Mboyi ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon ko wiide gonɗe Allah saago noon ɓesgu ngu kay wawa kay sottude e won e ɗen taw kadi ko caɗele ha hande ko ɗo e leydi hono Mauritanie ene wayno deyi taw ko ñalawmaji disnodiral hakkude taw kadi ko gardiɗo hono taw ko jagorgal ndenderi e jaccinugol e ɓesgu leydi ndi ɗum noon wonno ko ñande 15 nduɗo lewru ndu gonɗen ndu kanko gardiɗo hono woni jagorgal kon ndenderi e jaccingol woni Mohamed Ahmed Wul Mohamed Wul Lamine o ɗowi noon taw kadi ko ngal ɗo kadi taw kadi ko taw ko disnodiral battongal hakkude ngal ɗemde pour wawde kay ƴewde wotoji garoji ɗi noɓe mbawi kadi yuɓɓinirde ɗum taw kay tana ala hen taw kadi caɗele jogorani kadi wonte hen taw koye namdal e taw kadi koye yoga e ɓen tawtornoɓe e ngal ɗo ɗum taw no wi fadarde ko yidde kay élection ngaji ɗi gona kadi taw kadi ko élection ngaji ɗo yuɓɓinte wasa dertinede ɗi gona kadi laaɓde e ɗi gaɗa kadi taw kadi ko garɗude taw kadi ko so tawi kala jaaɗo e ɗiɗo wotuji taw e wasa wiide wonde kadi ɗawama wona e ɗen taw kadi ko golle ɗum noon o wi noon goto foof yo wat darde mum mantinde e haqqillal mum e wawde ɗoftade eko wiya ko e pandale ɗe mate kay maɓe mbawa kadi wadde koɓe jiiɗi wadde ko kono noon ɗo de hono landaji lumdo ngo mbi dey mbawi kadi tawtoraka taw kadi guddugol ngal ɗo taw kadi ko disnodiral ɓe mbi wonde guila atelier ji ɗi jeenayyi e sappo e goho lewru ndu gonɗen ndu kamɓe de nde tawno wonde jagorgal ɓe mbi wonde Mohamed Ahmed Wul Mohamed koko ɗawiɓe wawde ko heptinde ɗin landaji ɗum waɗi noon addandeɓe kono kadi geddude wonde ɓe mbi wonde kamɓene ɓe tawtortake ngal ɗo taw kadi ko disnodiral bannogal taw ko gasirde mum ɗum ɗon Saar Abdullaahi Saar ko ɗum ɗo kewno ɗo e nder leydi hono Mauritanie taw noon wonno koye dande musidɗo moon Alsan Oumar Mbocce gorko mo Saar Dogo ngam weltare Ayawo TV. Alhassan Oumar Mbocce golle ma jooɗi peewi Toros Mauritanie kottana musɗo waɗi ɗon e nder galle goto sukaɓe tato mbasi ɗon pittali mumen taw koye ñalɗi certuɗi alhamisa aljuma aseɗa hakkude duuɓi jeeɗiɗi walla mi duuɓi ɗiɗi ha yettanima duuɓi 12 ko ɓen mbasi pittali men
e nder galle goto hen goto ko alhamisa wasi fittan muma mo duuɓi ɗiɗi o mo duuɓi jeeɗiɗi o ko ñande aljuma nde mo duuɓi sappo e ɗiɗi ko ñande asende ɗum noon ko rafi kadi o saaha andaka noon oɗon rafi ko woni oɗon sababu sen giwi to leydi Mauritanie paɗena ko to leydi Mali nden ka ekkisal leydi ndi armée leydi Mali mo hinde faama ɓe kolliti ñande sappo e jeegom nde ɓe keeɓi jangu ɗin jangoji noon ko jangoji tati hen jangu waɗi koye poste de douane ɗum ko nokku mo mbiyata banankoro sanga minuit pecce jamma ene tawe e nder commune en tawi nder commune mo Nugga e nder cercle mo Kangaba on poste noon ɓe dañi duppude ɗum ɓen worɓe joguitiɓe armée ji jangu wongu noon waɗi koye région mo Sikaso waɗi koye région mo Sikaso to nokku moɓe mbiyata Mahu ene tawe e nder Mahu tone kadi ko jangu waɗi toon région goɗɗo ko Kuccala tone kadi ko jangu waɗi toon ɗiɗo banggueji kala ɓe kolliti ɓe mbawi dartade ɗeɗon piyanɗe kala ko ala ɗum ko obiji tati tira taw koye camp militaire toon to Gawo ɗum ko ñande asende sanga 21h caggal juulal gueeƴe ko nden yani koye oɗon camp kono kadi wiide koñinkoɓe armée leydi ndi wonande par radar ɓe koñinkoɓe leydi ndi mbawi teɓɓade ɗin obiji kono ko fati banggue corps médical wawi darnede beele so tawi won gañiɓe mbawa safrede hen ɓe kollirani noon so tawi won mayiɗo hen kono kamɓe kolliti waɗi gañiɓe hen kono radar uji ɗi mbawi teɓɓade ɗin obiji ɗi ganduɗa pellaji gandaka taw hol felluɓe ɗiɗon obiji ko fate jangu wongu kaye wonnugu e fewjede ɓe mbawi dartade ndeɗon fiyande kono ko biɗeɗo tabankoro noon tawete koye capantate jeegom kilométre hakkum e ɗannifa e nder Gawo ɗum noon ko pikkopaji jonɗi no fewi ne jolni yimɓe ha heewi taw ko joguitiɓe armée e nder groupe mo état islamique kamɓe armée leydi Mali noon ɓe kolliti ɓe dartima ndeɗon fiyande ɓe nderguiti noon ko fati banggue wonande pikkopaji jonɗi no fewi kono kadi ɓe teeɓima pittali hay so tawi woni ɓe dogui kam ɓe cukke mumen woodi kay ɓeɓe teɓɓiti ɓeɓe jaltini dinguiral wolde hakkude leydi Allemagne kame leydi Mali gasani taw ɗum noon holliti ɗum ko ambassadeur mo leydi Allemagne tawitetto Bamako ɗum ko caggal jonde hakkude jagoɗo konu mo leydi Mali colonel Sadio Camara kamne wonde ambassadeur mo leydi Allemagne joɗiɗo to Bamako ne wonde jagoɗo toppitiɗo ɗon banggue mo leydi Allemagne mbawi yewtidde mabɓe jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni hakkude leydi Mali kam ene wondi e leydi Allemagne sen giwi to leydi Allemagne to Guinée Conakry Alpha Abdullahi Diallo woni inde makko o arti e hollirde caɗele teskade nder leydi Guinée to banggue wonande kuɓɓama ha e kuppiraji courant teskade ɗi kala ɗum ko caɗele dépôt carburant cumnoɗo taw kadi ko dépôt cumnoɗo ha jeeyi sababu ko ene tolno capanɗe nayyi e sappo kene tolno e temedde nayyi e sappo e tati piccal ɗiɗi million taw koye koppareje dollar américaine woni ko boni hen so tawi noon ko suivre wonande maɓe hen pittali mumen ko nogas e nayo neɗɗo mbasi hen pittali mumen temedde nayyi e capanɗe joyi e nayo neɗɗo mbawi gañade hen ujunnaje kay galleji toggani barmeji mumen gam bonde toon holliti hewɓe noon ƴettama en charge ɗum jeeyi sababu caɗele teskade kuppiraji courant gam hanki teskede toon to kanka ala courant hewɓe noon kolliti hen mette mumen mawɗe no feewi général Mamadi Doumbouya itti e golle muɗum wonande PDG walla mbiyen DG mo ganduɗa garɗo société nationale ko fade banggue pétrole woni Sanap Amadou on biyeteɗo Amadou Doumbouya kamne wondi e cukko makko biyeteɗo Fatoumata Camara ɓe ɗiɗo kala guittama e golle mumen gam teskede wonande o saaha ko fati banggue caɗele kuppiraji
ene teska e ndera leydi ndi woni a ndera leydi Guinée Conakry to Côte d'Ivoire to Côte d'Ivoire paɗena Laurent Gbagbo landa mum landa africaine ɓe kolliti maɓe guddita hello kaldigal ɗum noon ko hakkunde maɓɓe e gouvernement mo leydi Côte d'Ivoire beele Laurent Gbagbo inde mum ene arta ko fade banggue liste électorale beele ne wawa jeeyede sumgoji hitande fande ɗon ɗo landa africaine suuɓi Laurent Gbagbo kañum woni a mbiri maɓɓe moɓe keptini kadi mbiri maɓɓe moɓe toɗɗi to Abidjan keddotoɗen kelgol leeɗe ha hande ne jokki o saaha to Abidjan ɗum noon ko yidde kay addude jamñe kisal e ndera wuro ngo ha wuro ngo wona wuro yaadungo e yeeso no feewi ɗum ko caggal kelgol yogay leeɗe ko wayno yippogo ate coupé ko noonne kadi hande oɗon ko Kumasi ko toon ɓe jaɓani ɗon ɗo laamu ngu ƴetti en charge wonande hewɓe kay ɓe ngalano koɗorɗe ɗo koɗi leydi Ghana balɗe 5 hande internet ene ŋakke nder leydi ndi jeeyi sababu noon ko ɓoggol dewgol nder maaje taw ko ngol ɓoggol masata to banggue internet rokka ɗum ha timma e nder leydi Ghana ko ngol ɓoggol dañi caɗele kay wonande ɓen hutortonoɓe ko fate banggue oɗon fannu MTN kame Tigo RTL ne jogui caɗele mawɗe no fewi ko ngol ɓoggol woni jeyngol caɗele ɓe kolliti aɓene liggo jamma e ñalaw beele internet wawa artude e leydi ndi no hannirta ni kono ɓe ɗamini ko ɗo e jonte 5 gueɗe ɗe potata rewoyde lawol Centrafrique ɓe kolliti ɓe nderguiti doron goto hanki on doron noon iwi ko caggal leydi mabɓe kono andaka noon hol weddiɓe oɗon doron on doron noon ɓe bonni ɗum koyno ko biyeɗo moyen side noon e tawi no ko biyeɗo ham waɗɗani keelola hakkunde leydi Centrafrique kame leydi Tchad ɓe kolliti noon maɓe guddi hen loskoji mabɓe ha mbawa andude hol weddiɓe oɗo henna dorona leydi Égypte cœur hanki hakkunde Abdel Fattah al-Sisi joɗodima e délégation Union européenne ɓe noon kolliti addiɓe toon ko yidde kay sifodirede haɓade ɗanlede ndewani lawol ustude ɓen taccoɓe ñande kala kerine ndewa ɗon faade leyɗele Europe kono kadi maɓe guittu ko ene tolno e 7,4 million taw ko kopleje euro ngam wallide leydi Égypte hande taccori crise mawɗo no fewi ngam wulnide ummitinde yogay gueɗe ko fati e banggue projet ji leydi ndi ɗo e 2027 kono kadi ɓe mbat ngaaluji e leydi ndi ha ɓiɓɓe leydi ndi mbawa gollade no hannirta ni hen paaɗen koye joolam jabeeri wonande sumgoji bannoɗi toon to leydi Russie ko hanki gasi ha laaɓi wonande Vladimir Poutine oɗo saaha toɗɗitama dawal gongal ɗo e duuɓi 6 kanko ardito leydi ndi somo selli omo hiisi o dañi kala 187 piccala 49 oɗo saaha noon o woni kadi hoorejo leydi toɗɗaɗo taw kadi koye toɗɗogol jañgol no fewi kanko on Poutine hanki e haalande nde o waɗi o joofima peɗeli la France ha tenti occidentaux ji nden dentoto wadde ɗemɗe mumen e ɓamtare Russie ha tenti noon yogay koɓe kalata Russie noon heeɓi kala mum yattirta hen wonande caggal hay seeɗa kanko on Vladimir Poutine mo ganduɗa laamiɗo leydi ndi jila tan l'an 2000 ha yettiɗo hen ten kadi toɗɗitama wonande duuɓi 6 goɗɗi firti ko ɗo ha 2030 woni hitaɓe ɗiɗi e 30 ko jogoɗɗo laamade leydi ndi Gaza wonande opération mo armée Israël waɗi jamma hanki o ɗum koto hôpital Al Sifa mo ganduɗa hanki ɓe bombi ɗum waɗi noon hewɓe gañiɓe wasɓe pittali men armée Israël noon erima kala finoɓe sara oɗon hôpital mo Al Sifa nde geggata ngam tumdeɓe wonande hôpital o ne gasata won armée ji Hamas wonande moftiɗi toon Gaza Rafa Benyamin Netanyahu hanki e nder conférence makko hakkunde makkoye chancelier mo Allemagne Olaf o holliti wonande Israël hewɓe ne mbiya nana kay fiɓi wadde offensive mum mawɗo faade Rafa o holliti ɗum ɓe mbatta ɗum ɗon ɗo ɓiɓɓe Palestine naɓe ene cuuɗi toon kene wona million e ko fawi so wona ɓen giwa toon
ɓen kay haalaɓe ɗum ɓe wondi ko kaali ko ganda ɗon ɗo délégation wonande leydi israila ƴeewi to israila tel aviv ne fayi toon to keera ngam jonde kaldigal hakkude hamas beele kadi dartingol jeyguene darto ɗum ko caggal yontere yawtunde nde ɓe kalduno nandiral heɓaka hakkude mabɓe kono kadi hoore jaggaɗo mo leydi israila holliti wonande israila jaɓata nandiral ngal ene hoyna ɗum walla ni ngal ene famɗina doole leydi mum pakistan hakkude afghanistan ko bomboje gulɗe jaw goni toona hakkude islamabad kame kabul holliti kabul heeɓi fiyande e nder leydi mum ƴewde to pakistan yimɓe jeetato mbasi en pittali mumen rewɓe e sukaɓe ɓuuri hewde hen Corée Nord leydi Pyongyang weddima subaka altina hande o missile balistique taw kadi ko missile mo heptinaka faade maaji Japon ɗon ɗo kolaɗo kuuɓal jagoɗo gueɗe caggaleydi Amérique ne waɗi jillu mum e nder oɗon diwanu musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon tikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehili moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena